Les USA expulsent une demandeuse d'asile homosexuelle vers le Cameroun, pays où l'homosexualité est illégale. Arrêtez. J'ai tombé sur ça là. Écoutez. Dignité, dignité, zugu, zugu. Une commission d'enquête va être mise en place. Elle sera composée de cadres des deux parties pour passer au crible les conditions de rapatriement, mais également tout le Voilà la famille. Voilà, vous aviez bien entendu. Le ministre des Affaires étrangères de la Guinée a reçu l'ambassade allemande du côté de la Guinée. Et voilà, il y a eu des discussions. Il y a eu un entretien par rapport à l'actualité, à ce qui se passe. On a écouté là le docteur Maurice Kouyaté, qui a parlé en tout cas de respecter la dignité des Guinéens. Et voilà, une commission d'enquête a été mise en place. Voilà, pour voir en tout cas les conditions de rapatriement de nos compatriotes. Déjà, ça commence. Ça commence et tout ce qui s'est passé là sur les réseaux sociaux commence à porter fruit et ça va porter fruit. Ça va porter fruit. Mais là, à mon avis, il ne s'agit même pas de regarder la condition de rapatriement. C'est-à-dire, il faut simplement tout faire, même si ce ne sera pas facile avec les fachos qui dirigent l'Allemagne, de mettre un terme à cet accord. Oui. Du côté de la Guinée, qu'est-ce que les autorités peuvent faire ? Refuser d'aller identifier des Guinéens pour qu'on les rapatrie. Ça, c'est un. Secondo, hein, refuser en tout cas de délivrer des laissez-passer aux Guinéens qu'ils voudront rapatrier. Si l'État guinéen fait ça, est-ce qu'ils vont ramener quelqu'un en Guinée ? S'il n'est pas identifié en tant que Guinéen, vont-ils le ramener en Guinée au nom de quoi ? Sur la base de quoi ? Si les ambassades, le ministère des Affaires étrangères refuse de délivrer, hein, des laissez-passer, vont-ils ramener quelqu'un ? Non. Je pense que c'est ce qu'il faut faire. Oui, à toute situation radicale, des mesures radicales s'imposent. C'est de ça qu'il s'agit. C'est-à-dire, même si l'accord est là, l'accord est là. Et selon les informations à l'époque, cet accord concernait les délinquants, hein, certaines personnes en tout cas qui ne font pas du sérieux, ceux qui sont dans du n'importe quoi. Parce qu'on a des frères qui sont en Allemagne, en Suisse, ici même en Europe en général, au lieu de se concentrer, tu sais d'où tu viens, c'est des gens qui cherchent des problèmes. Ils se mettent à vendre du n'importe quoi, à faire du n'importe quoi. La mesure les concernait. C'est-à-dire, c'était pour faciliter le rapatriement de ce genre de personnes. Mais à partir de 2024, la mesure a été élargie. Et ça concerne maintenant beaucoup de personnes, même des jeunes qui n'ont rien fait, qui sont là, mais qui n'ont pas de papier, qui sont vraiment intégrés, qui cherchent à faire des métiers. Et tout ça là, même eux, on peut les ramasser. Et même aussi les femmes. Jam e kisiyee mon, mi salmini on banndiraaɓe. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray ko fii ndu muraadu wondu waɗde Allemagne. E no anndirɗon non, yangi e caɗeele ko sukaaɓe ɓe woni heɓude e ngol ɗoo laawol, ko fanɗi wo duuɓi 5, duuɓi 3, haray ɓe ngol laawol. Laawol ɓurngol e hulɓinaade e laawi yaaduɗi. Ɓe yeeya ngurndan mum, riska ngurndan mum, fii tun tamaw ko nani maa ko haynii. Ɓe yaha ɓe naata e ndin leydi, ɓe fuɗɗo janngude, ɓe fuɗɗo ɗaɓɓude formation ji. Tawata ko yo laamu maɓɓe ngu wonu complice, ɗen ciwlore wa cofum artire ka mum. Wayruno ni no Almaañ. Paf weeta bimbi no Gine. Wona e sago mum, koko nanga artira. E ko ɓurlal ngallinde ɗo noon, ɗo ko leƴƴi ɗin fop. Communauté guinéen on fop, ka TikTok, ka Facebook, e haalaaji ɗin fof. Jobolo, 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 mori sanda, mori sanda, jobolo, jobolo. Ah bon? Jakasi fof feppi nafay. Ɓe atti ɓe wadde réaction taw kamɓe ministre on, ɓe atti waɗi réaction. Ah, minen sahi meɗen critiqué de, parce que ko golle moƴƴe men jokki. Minen ɗo min hulata wowlede. Sahi ɗum ɗo fof ko parce que koko moƴƴi men woni wadde. Ɗum ɗon waɗa ñalorma kikiɗi groupe. Ko noddugol ɓe kisa. Awa ɗo, il faut respecter la dignité humaine. Haray menen, wonani men faalira. Ah. Eɗen mari barki. Jeunesse conscient Guinée. Yalti, jooɗi. Ko nafata en kon. Ko nafata en kon. Ni lorra en booba. Sayi haa hannde Orange no waɗa en ɗo ko faala. Ko parce que hiɗe woni hakkunde men naafigi e faasigi. Hannde tawata sous-région, hay Sierra Leone no sooda internet ko hoy ɓuri. Ko enen acci, ko enen saaki, ko enen sali wonde branche gooto. Haala woota, fotta e huunde wootere. Ɓe jooɗo ɗo box fenaande ɗum 490 000, 490 000. Tawata ɗum kadi dunca huunde. Sa connectorto ɗum ko bimbi ma jemma jemma à partir de 1 heure. Haa ɗum réseau wiji ko yolto yalta. Pays ji limitrophe ɗin fof no sooda internet ko hoyi. Enen jeunesse inconscient, ɓe jaɓa fottude, wowla, woota, gusa, cippira, darano haqqe mum on. Iɓe wadde hen ko ɓe faala. Cadre woy fof ko yolto yalta, ɓe duncata ko nafata jama on. Ko privilège maɓɓe tun ɓe andi. Awa ɗum ɗo wonani on seede. Si communauté ji ɗin fof fotti, fof wowli woota. Si kisijo waɗama tek, pullo wiya, "No, Soso immora to, Maninka hawtora to, Forestier, Jakanke." Hakkude ngal, réseau on ko hima molana. O hulɓinay, o ƴenƴinay. Ɓe na malaika ni, na ɓe futta ko yimɓe, comme nous. Jama fuɗɗi yaltinde photo ji ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Holla iya ɓiɓɓe maɓɓe no ɗo, ni e ni. Ils sont saisis. Voilà ko feƴƴi ko. Ɓe ɓooyi, ɓe hawji, ɓe régli muradu. O yiya joni si ɓe ni goto avion cippota ko Conakry ɗo, kere cippoto. Dari wonki e hittude, goɗɗo yeeya wonki mum fi Europe. O yaha himo e programme ɗum, himo jokki ko feewi. Tawa duwaaɓe mo hewde ɓen ko ɓe wonta complice. O cikke ka makko ɗo, hay 50 euro jonnetaake. Ele ɓe nganndi système ji ɗin to fof ko bancaire. Hay ɓe alaa kaydi ɓen no jonna système hun ko on no wuurirta. Ɓe hettirta mbuuɗi e compte banque. O tigi ciwle e ɗum. Menotte ƴawne avion wal. Landetaake, landitetaake. Hewta ka mum ɗo, ɗigi siɗɗo am e mani ngaajon ko wullo. Cippo ka aéroport, o yiyata hay gooto. Goɗɗo sowata jonna mo kaydi, ino ɗo awa. Ko an anndi ko wotirta. Tawa woɓɓe yaltuno Lagine, ko Sigiri ɓe iwri, ko Manjana, ko Labe ɗo ɓe yaltiri. Ɓe annda hay Conakry. Dow e ley, ɓe meeɗa hay tippude Conakry. Ko yaltirɓe ka préfecture ji mum, sous-préfecture ji mum nangi laawol, haɓani. Adde cippine besiya ɗo, ɓe annda dow, ɓe annda ley. Ɓe jogaaki téléphone, ɓe jogaaki piis. Gooto orientata. C'est grave. Kono noon jama on si jaɓi sukaaɓe ɓen, enen jeunesse on en jaɓi, wakkilo de, fiiji ɗin sanza. Jogondiren fii yo moƴƴu, moƴƴanen enen kadi. Allah waɗi ɗin jindude, eɗen sutti développement ji ɗi, ɗin sutti hettare jama heddi ɗon. Pourquoi enen en mérita? Fii on. Aray ko ɗum e o suka ɗo kadi, suka no tuumira ɗo nguyka, ma no nangade. O, Réaction ji jama on no ɗuuɗi e fii mum. Sonnaaɓe ɓen, e buy no jonnude mo, no waɗde mo innocent. Fii tun ko Allah okki mo ŋari kon, e hollugo wondema o wonaa o ngujjo, o aaden sérieux. No waawi wonde ko goonga. Kono mbaadi, minen mi ñaawataa goɗɗo mbaadi de. Naa fii kaari no laɓaa wondema wonaa o bonɗo. Minen min waɗi maison centrale. Sa hollaama to warɓe goɗɗo, a holtaa ko ɓen ɓe waray goɗɗo. Ha hollaama toon ƴettooɓe pinka, attaque oto, jaɓa, piya yimɓe, wara hay woɓɓe. A holtaa ko ɗum. Awa haray menen, min ñaawataa mbaadi ndin tigi. Onon non rewɓe jiwɓe hannde jaka men anndi hiɗon feeti fii worɓe laɓaaɓe. E jaka onon kadi on ndaara e ŋari, menen min sikkude gorko, ŋari gorko ko jiifa makko ba. Ko yer ko jiifa mban tekki o. Holli himo laɓa. E yuu jaka, ça vous importe beaucoup. Être beau. Accu menen kadi min ndaara no min moƴƴintinira non. Min watta e waɗde maquillage. Haray ka tigi tigi, si tawi ko goonga, wonaa o bonɗo. No woɓɓe woni hollirde o hulu hari wata ɓe yanu e makko ɓe wara mo. Piiji buy winndaama, réaction ji buy waɗi. Yo o yaltu, yo o porte plainte. Yo o porte plainte. Sariya no woodi. Yahe jitte, image makko loote haa laaɓa. Si tawi noon ko asku ɗum, ko ngol laawol o jokki. Haray ɗum ɗo yo laaɓan mo, jama on holli mo wonaa golle makko non. So continue ɗum, ko dernier chance on ni. Ɗo image makko yalti fof yi, so jokki ngol laawol, ñande o nanga e ɗum o, hara o tuuma tun, ngo na hay pellet, hara o maayi. Kala ko wiyetee suspect, wonaa yo ɓaɗo. Wonaa yo o jooɗo ko goɗɗo sikkitotoo mo. Ko ngujjo maanaa ngujjo. Yo anndu image makko yalti ko luttay ɗum ɗo pooma. Hi kala woɓɓe windani woɓɓe ka privé supprimé. Ɗum ɗon c'est fini. Yo anndu si mo mari barki, neene makko e ɓen makko. Haa o maaya taw ɓaɗo hay suspect. Ko o sikkitete, a ko joɗɗini o ɗo ko fii wujjugol o moto, ma a ko fii o oto, ma a ko fii ɗin mbuuɗi. Yo waɗi ɗum. Ɓe nangay mo to ɓen no, e ko woni? Hara o tilaka. Yo anndu Lagine ɗo, les gens s'en fout ko wiyetee sariya. Ɓe sunnay mara ino wuuri. Yo anndu ɗum ɗo holli mo kanko na programme makko no, wona laawol makko no, wona golle makko no. Ko yo waɗ formation o jokka ko laaɓi, o sérieux, o mari barke. So alaa noon, hara ko ko tuumiraaɗo ko goonga, ñande o ɗimmiti wo o nanga. Kaka gaburu o yaata. Haray ko ɗum mi salmini on. Allah ɓeydi jam, on jaaraama.